Dia Abdullahi Eliman inna wiya mbaroodi Fuuta, hetto gelongal Gamaaji garɗo jaarde e ɓure ma, sabu golle ma moƴƴe e mbaroodi Fuuta. Faandaare ma yettiima, ko wonno anniya ma fof ko hollude ɓiɓɓe fulɓe kala ko waɗa e renndo fulɓe ina waawi wonde sababu nde darnde ma. Seydi Dia, fulɓe fof njoginooma yaakaar sabu golle ma, yiyande ma moƴƴere e nder Fuuta. Seydi Dia, fulɓe fof njoginooma welemma sabu nguurndam ma nafi heewɓe. Seydi Dia, fulɓe fof njoginooma yaakaar sababu nde so Ablaye Elimane wuuri ma ko heewi e yolnde fulɓe ma longto. Abdoulaye Elimane, gorko mbo Demet, sere Suska, gorko mbo Demet, sere Halayɓe, gorko mbo Demet, sere Jugga, gorko mbo Demet, sere Saakooɓe, gorko mbo Demet, sere Halayɓe. Gorko mo ngannduɗaa, biiɗo min nguurndam am fof ko Fuuta ndokkumi, Seydi Dia, a yehi a woppi haalooɓe. Hannde min ngona siimtooɓe golle ma, sabu kala ñalaande a golli e renndo fulɓe. Alaa pullo fof mbo cooynuɗaa ka aadiyanke tiiɗɗo, joom fimde, fimde muɗum ko ka ɗemngal am Pulaar, mi ustata, fimde muɗum ko ɓii pullo kala ɗo woni, mi famɗinta. Seydi Dia, ñande la 5 oɗo ɓennuɗo, mboni fof dey jogiima sunaare, sababu nde fayre nde wiya gorko ngenndiyanke ruttiima. Sabu ko jikke e yaakaar min njogino e ngol leñol dañi toŋtooɓe, e ngol leñol dañi duysooɓe, kono goram ndeke mbaadi sali, ndeke mbaadi saliima yaadude e muuya. Abdoulaye Elimane Dia, a yehi ɗo cohlaɗaa, Abdoulaye Elimane Dia, a yehi ɗo ngannduɗaa min kaaraanima. Seydi Dia, gorko mbo Halayɓe, amin ñaago Allah tan nde leydi Hoore Fonde ɓuuɓantuma, amin ñaago Allah tan nde leydi Hoore Fonde hoybatama, ya ñaamo Nelaaɗo. Yo ko ngollannoɗaa ko e leñol ngol, moƴƴere ma nde ya tawoynde, sabu yidde ma ɗemngal ma, sabu fasnaade ma ngenndi ma, e fasnaade ma kala ɓii pullo mo njiiɗaa. Min nduwaniima Demet Manngo, min nduwaniima Ndakaaru Njaay, ɓinngel pullo, jiɗɗo Pulaar. Mbaroodi Fuuta, golle ma njooɗii peewi, minen sukaaɓe ngenndiyankooɓe, min ngoni siimtooɓe golle ma, sabu kala ñalaande moƴƴere nde a waɗi e ngol leñol fulɓe ngol njoginoɗaa, a holli yimɓe yo ndentu, a holli yimɓe kala ko njogii yo ndendu. Seydi Dia, alaa biyoowo a ɗawi ɗum e nder golle e nguurndam ɗe ngollinoɗaa. Ablaye Elimane Dia, minen fof dey min ngonti awluɓe, sababu nde golle ma, ma min kaal darnde ma, haa nde min ngabbi ma, ko min haalooɓe ma. Mbaroodi Fuuta, yo leydi Saare Hoore Fonde won yurmeende sakko mbaroodi Fuuta, Fuuta kala yeewaama. Seydi Dia, Halayɓe haa Boosaye, kala de woni feggere wootere, ɗum fof saabi ɗum ko golle ma. Sawtowol ko Gelongal Gamaaji.